المؤمن النبأ فالحب معدوم ولا النجوم مرجع هو الجبهة العادي المجلجل ذرنا والمنجز العابي واسد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا بجنك الله كاكيراكو الله يهورك يورنغنو لا إله إلا الله محمد رسول الله الله كبني يورنغنك الله يهورك يورنغنو لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمرين إسلامي ونيوفون إسلامي أفولي أقواتي فولي أنا أكسكر أفولي الله نفتبي في الباب الجلم بيرير والحمد لله رب العالمين أمرين إسلامي كونوا أنا بيبرا أمنا أبراكو أمنا أبراو نيجدا أولا سيسا إن شاء الله تبارك وتعالى أنصرا فرلك لا تماما منو بكاري كوننا كتر حلوة سرما kolosi ferelaw bula kitabu ferelaw bula dumuni ferelaw bula an sera ulu kelen angelina bela jere maka suma bo nyinga ziyara la haliyawla ziyara mi nas kelen biya no nyeldi sahaliyan kono nan no e sambi saba ani sambuna ta ko kono nan anyu nyinga u ye fem mi fayna anga je ko o baran bela jere fle kelengele kolosi ferelaw kumana kitabu ferelaw kumana kafara mamun be dumuni ferke ulu fana kumana Assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ami feki nyingali ke ito ni jamola kono. Ne to ko kabura Abubakar ne mo sede siglembe Bamako. Bubakar ami feki nyinga aw na lendo Ziyara la anyeba la ma chaman de fande menya ka Ziyara ko mama ado juma ferle kala ba kono mun be ko su fele do fana be fengalo fele Abubakar yala Ziyara ni ko kono na awi nyegi ni soro Ziyara en baraka mo alhamdulillah comme be famiyati kale ne kono yemi ya Ziyara kono ni hayra chama ya kono bo amina fere la ambi don soro la o yekele aplena as mbina far silamona bon ane minu bi ñokon do ka koro ka soro kalandia sira ka antuna ñokona asakare sababe ane mo chama ñokon ye bo ane minu kontene do ti ñokon do fana bon an ñokon do ankara berma ye ankara fenkele donc ne fe nafa chama bala quoi voilà alhamdulillah o nafa chama bala o bina wele dama duka jumende ke ka nyesi mo mun do boro chama nakana di barain kono na bon do ko kelinde do ado kelen kono na fen chama be ka kono ala kusmali be ka kono fen chama fe ka me bina wele da jumende ke ka nyesi silame ma ni jaran kono na bon ne ka famirane mini bi boyoro chama nakana an yere soroya bone kono mi do ko belegele ministère kana min masakana an kono bi kurasu do ma ko be ka jija kana an ka fara nyogona ko afura ko silame bakele fakele bakele do bon ne silame ka ko be ne hakla silame kele ka ko be bisro be ka ko de quoi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ne to ya amna da sidibe amata ani bala ko afra ko Ziyara e alhajmul fututa min ke sano sano min na ta ko so ani birume afra amata e fi kala be Ziyara e futa wure da kan ni bolo kan si to ho mun be fa assalamu alaikum laka ni sababu wure la kam bene bolo ne be afrilla nyina ya sangore ne be wure da kam la islam be la jelema Zara ngeni konna la mbe ya sangoro ma degun foy sorala ala barkala na bora ala ko dama ne rebe freli ki ya sangoro alhamdulillah me chama sorala semen kelen kono alhamdulillah freli ngena kadana bebi garzige soro freli kala kacha bebe na bi garzige soro wulu rakam bene bulo ne ba fa harsa ne be duawde ke Zara ya ala ka do faraka harsa ya rabbi ala ka duwa munun be ka kono ala ku ke baraje ala ku nema sa anga islamu fro bela jelema antan waltaw ala ka ngire nya ka anta do ma kono assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Ziyara mina sangoro wallahi don beso
inshallah mbe do ke silame bela jele ani barake nyogon mama sengi se zara en konnala akanu be mama la ambe nyina yere agelara doni gelare nyemunye banayin koso pasakadi ma chamanya kana banayin sababu la masira soro kana ma kanun bula nebe do munke ala ka nim banayin ala ka nyoni ka bandala ani silame bela jele ala kan kisa toroma mbe do munke zara en konnala ya rabbi ala do munun beke ala ka ke baraji ala ka nausara a fem fem be bare na zara en konnala ala ka nausara ala ka ke baraji محمد رسول الله ولكتنغ سيكمر وليرا لا إله إلا الله محمد رسول الله ودوني بيب نورغن يا الله يا هرك نورغن لا إله إلا الله محمد sahali nima yatanna gayni tagal mum mi halno ya wa jonnon an jeyta ko defte bo no foti ko komda yeygol defte affaire Ziyara no foti dubi komda arde hen e ko garta hen ko kadi hol nafoore jiida hen hol nafoore hebona antan no wobbe kadi do kadi jeeya ko nandi hen so Allah jabi jabi assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah charno hol inde ma yettode mala jibi janor mi woni mi kay kon jaami ko biiru ay charno jibi belen jiri amdude an ko defte jeeyata defte e non sikki a boyi e yegol defte mi boyi gila charno haadi sen ƴeewi sen teskima Ziyara ko fuɗɗa e hannde hikka watti duuɓi capantati e joyi e nder duuɓi capantati e joyi ɗi Ceerno Djiby hol nafoore jiiɗon e yeygol defte he nafoore mum ne heewi min kam ko ɓammi yiilaade ko zéruji kañƴi ɗi ɓammi yiilaade ɗi hono Ziyara ñooɗo o wadde marché ala hen ɗum kam meɗe gila ceerno haadi noon meɗe ara ɗo kono kam so haa gonga zéruji ɗo mi haani yimɓe haa heewi mbimi men kam zéruji ɗi ɓammi ardi ɗi jahadaade ɗi hono Ziyara ñooɗo o heewde jeygu ala ene heewde barke ɗum kam meɗe anndi ɗum hen joni noon gueɗel gotel ni hen ceerno kono musidɗo amen ko neɗɗo amen min tawde ko babiraɓe amen mi ceerno meeɗi tawde mi ɗo meɗe yaha baal tappiji o dari ɗo o wi kam jannono mbiminama o wi awa bamma hokkinakam ko tappi goto kono an hande ko baal tappi jimɗa ɗo min e ceerno min mi yiiɗi wadde noon andi mi ɓooyi ɗo de min kam ko ɗum woni ko gandumi hen Ziyara o kam barke makko ne heewi baraji makko ne heewi barke makko no baraji ɗi mbawi hewde ni ko noon barke makko ɓuuri heewirde kadi hakke kadi zéro yiɗi jiirimi ɗi hono makko hewde baraji e hewde barke ni famɗe am mi wiyata noon ala kono min hoolam kam banggal am min ma wana goto ma wana kam ma ɗagal banggal ma eyyi joni noon mbiɗa salmina min hooram mbiɗa salmina dental ngal ko mbiɗa salmina joom teɗem ɓe ma bo joom radio am ɓe mbiɗa salmina ɓe mbiɗa welti no feewi wallahi mbiɗa welte ɗum no gati mbiɗen jinno haalde ɗum ɗo ko adi hannde mbiɗen jiiɗi haalde ɗum ɗo ko adi hannde a jarama anne anda Saynoura a jarama no feewi yo Allah oppu sababuji ɗi sugu vraiment ka suma quoi ani santo te kelen santo la jama ka ca sani bala mais ñina jama ka suma ko sani fana te no bon vraiment pise banako no bon ne fɛ o de kondo parce que ay ma caman siran quoi jama ko ye ne yankade donc an bɛ fɛrɛ kɛ a sango san vraiment ñina de sugu sumayara bon an yɛrɛ fana b'a dɔn min y'a kɛ quoi sinon sani bɛ kɛ yɛrɛ de o kɔfɛ an wulila tuguni ka se an ka jɔn ma n'o ye an ka sufi bilimɔgɔw ma olu ye zikiri la kalimatu la ilaha illallah fɔbaw ye an sera olu fana ma an bɛ jɛ fana ka olu ka zikiri kan lamɛn Muhammadu Rasulullah Allah kadane ya nyoro hinike Allah yuhora ke nyoro ngono la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Allah bacaninga Allah kakira ko Allah yuhora ke nyoro ngono la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah o kɔfɛ an wulila ka se an balimamuso dɔ ma ani an balimakɛw ani tallakaw ka sinji ani tallakaw ka badenyaw an sera olu ma dɔw bɔra Kayi ka se jɔn ma ka na se Ceerno Seydou karamɔgɔ tala ka du kɔnɔna ma an balaka in an y'a ɲininka a nakun yɛrɛ ye jumɛn ye a nakun ye jumɛn ye a ka biti ye jumɛn ye Ziyara kɔnɔna na a ka Ziyara in fana kɔnɔna mun ni mun a ye nafa jumɛn sɔrɔ a la an sera ale fana ma
ay doni fanyi o konnana amba fo ala kasra nyumana o ko fi ansera seydou karmo denge no e babatal kafara cheikh mal foti tal kan ansera ulu fana ma ko nyinga lemi kumbe o ka fa ani ci korba charno hadital on nyogonte lemi kumbe na anyu nyin ko la inshallah wa tabaraka wa taala o ko nyi kunu bara ani bi bara o de flene amba ni ala fi rabbi ala ka jaran ci ko nyuma jirane aw bela jelema wa isja'ahu wa hayu wa ballagha innawa ajabna wa kullu rasulahu minhu annawa فالرب معدوم ولا النجوم مرجعون والجبهة العادل مجلجل ذو الرداء والمنجز العابي واسد الرداء الحمد لله ببركة علي سووا سمبنا زيارينا بس زيارة كدني في مو فينا فرقوا على كودو نكين نبي نيل بيام بس كن بعده follow ودي بيلعب نكين سووا سمبنا har bin bani ala fana fe ya rabbi ala ka barka do ziyarena ala ka ziyarain tagani parce que do be jabi yi fingo fenke ziyara kono ni mun dilala ala ba jabi akono nala donc wo keni wo importance bay bandiraɓe gote mo fof salminama inde mon to wawi wonde to wawi wonirde oɗo saaha eɗen calmina bandiraɓe fof eɗen mbiya goto fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude allah subhanahu wa taala e julle nelaɗo makko mouhammad sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal daroɓe nef tv to mbawi wonde nder leydi mali e to mbawi wonirde fof oɗo saaha hande noon kikiɗe en gariɗo galle men ɗo galle ceerno seydou karamogo tall ceerno seydou karamogo mo ganduɗa ko neɗɗo diiniyanke neɗɗo moƴƴo neɗɗo jiɗɗo diine l'islam neɗɗo jokkowo en ɗam eɗen gandi wonde gilli no wonduno e hakkude makko e ceerno haadi ahmadou mountaga cheikh mal fotiyu allah wurdiniɓe ha allah kadi ruttiniɓe e joomiɓe tawa ɓe jiɗodiri aɓe ballodiri aɓe kolodiri caggal muɗum kadi allah subhanahu wa taala o reftiɗiɗi ɗen gilli hakkude kadi ahmadou kadi biteɗo haadi kañum e ceerno seydou alhamdoulillahi rabbil alamina allah waɗi ɗum kadi ɗin gilli kadi ndenti ɗon ha are muɗum ha ɗin gilli jaari yesso ha ɗo jaruɗen hande ɗo no allah watti kadi kanko ceerno seydou ruttima e joomi ko caggal muɗum ɗiɗon gilli kadi ɗi ceerani kadi e wadde aɗi ndeɓa ha ari ha to yettude hattude hakkude ahmadou haadi tall ɗum noon ceerno ahmadou haadi tall hande ko khalifa mo allah waɗi lammini dow talɓe hande ko kanko woni khalifa meɗen hande kono noon en jettima ɗo galle ba seydou karamogo ɗo sabu gilli gonnoɗi ɗon ɗi sabu moƴƴere wonnono ɗon nde sabu yidde mo diina nde sabu yidde mo jokkere en ɗam nde sabu yidde mo bandi ko en e nawtude diine allah o no yiɗirno ni allah subhanahu wa taala handirindi men eɗen gondi ɗo hande e ɓiɓɓe makko kadi nan ɗo ɗum woni ceerno baba tall e ceerno cheikh oumar tall aɓen ɗo kono ceerno amma seydou yo allah yurmomo yafomo yo allah harnumo alijanna kanko noon ko moƴƴiraɗo mo ganduɗa moƴƴo jokkinoɗo kadi ceerno muñiraɓe makko ɗoftino ene nanguno e makko ceerno amma seydou e gurdam makko eɗen cetti gueɗe makko o wona neɗɗo haaside o wona neɗɗo penowo ko neɗɗo gonguirante kono noon allah subhanahu wa taala li kulli shay'in ajalun kala hen gotel de ene jogui ngal lajal ganduɗa kono isa jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna ay so saha o yettima hay hunde de fawtata ko hen hay hunde ɓeydata ko hen kanko ceerno amma seydou hande omo to saare gonga omo yiiɗi kaffuɗomo ñande wotere min meeɗi yewtidde o wi kam seydou mbiminama o wi kam seydou o yindama o wi min yiyema gueɗel gotel guel ganduɗa guel gueɗel guel weeli kam ha ɓurti o wi seydou a wona mawni kiniɗo mbimi a ceerno min de kala ko min keeɓi koye batte moɗon kala ko min dañi kadi min dañi koye batte moɗon ɗum noon hande eɗen gondi ɗo e grand frère men biteɗo baba tall eɗen gondi ɗo e cheikh oumar tall maɓe gar kamɓene ɓe hoore koɓe jewtani men oɗo ziyara mo ganduɗa alhaji umaru fouti puɗɗiɗo 1985 e hande sa konti ko duuɓi 35 e nder duuɓi 35 nde saga ceerno haadi tall fuɗɗi oɗo ziyara nde o noddi ba saydou karamogo en o lamdiɓe o haalniɓe nde o wi aw oɗo ziyara puɗɗirmomi ko allah say tan ko hunde nde ko allah waɗira yo allah nawru yesso wo amma noon say tan ko hunde waɗira wonde yo waɗe riya o yo haɗɗo lawol ɗo annabi sallam wi ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghayrillahi wanqata wa fasala ay kala de ko waɗira allah subhanahu wa taala nawran hunde yesso allah nawri yesso ha hande caggal nde ɓe dutti kanko ba saydou karamogo caggal ceerno haadi nde rutti ɓi komo domtinaɗo hande biteɗo khalifa ahmadou haadi talo ko kanko jogui nde ɗon jappere ɗum noon hande eɗen jiiɗi yewtide ɗo e grand frère men mo ganduɗa biteɗo baba tall inchallah mo wondi ɗo e cheikh mal fotiou tall eɗen mbiyamo ceerno baba bisimilla makko به أسعد الباقي
به أنعم المولي ونال من اهتدى أباد الورى وظلم من اهتدى mbiye kadi en jetti Allah no feewi ko lamdiɗa ko caggal a'udhu billahi minas shaytanir rajim caggal yettore Allah e mantore Allah e julde rasulu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam so ɗum ɓenni kay habaru ziyara ko lamdiɗa hakkunde ceerno Haadi e ceerno Saydou Karamo ɗum ko hunde mawde woni ɗon pot mbawden tan ko haalde hen seeɗa kono en mbawa haalde hakkunde mabɓe tigi tigi o hay goto wawa haalde ɗum saabu amin ceedi hakkunde ba Saydou minen mbi deede hakkunde makko e ceerno Haadi ko gilli taw gadi wonde ɗon mono fof ne andi omo yiɗi ceerno Haadi ɗum kay mono pap kala mo wuurdi hay so tawi ko seeɗa en andi kay omo yiɗi ceerno Haadi ene seeɗoto e makko ne kadi omo yiɗi ceerno Haadi non min guurde e makko ɗo ceerno Haadi yaltata hunko makko e gurdam makko kala ko ceerno yiɗi ko ɗum ba Saydou yiɗi amin ceedi fodde seeɗa komin jii hen minen min jiyani fof kono komin nani hen e komin jii hen ko wama sahidna illa bima alimna neɗɗo ko yi ko yo haɗ ɗon tan komin jii ko hakkunde makko e ceerno Haadi mawnal mum towal mum e no hokkiri hoore makko ceerno Haadi ene mawni ha ɓurti sabu hay hunde wattake ɗo e galle hen taw ceerno tinani hay hunde o yiɗa wadde anande taw wiyani jeehi kalno e ceerno a faami kala ko sohli ko muuyi kanko hoore makko hay hoɓɓe so ngari ɗo anande yimɓe jahan calno e ceerno Haadi habaru makko fof o ƴetti o waɗe jungo ceerno Haadi a faami minen fof o ƴetti kadi o hokki amin minen pop endam ɗam fof o ƴetti o waɗe jungo ceerno Haadi minen fof kadi amin jaaɓi e nder he non min gurdi ha yetti ñalawma hande o firtaki sanzaki nattani hay hunde iwani hen no wano gila ndenni ha joni ko noon tan wayi eɗen ñaagui hen Allah noon e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam nde Allah heddata ɗum hakkude meɗen eywa hakkude ceerno Amadou e ceerno Amadou Saydou kay ɗum ko gotum tan fayi kono funeɓe ni ceerno Amadou Saydou min meeɗa haalde taw haalani ceerno Amadou o meeɗa jangtade hunde e galle he taw haalani ceerno Amadou ɗum ne kadi kaldami ɗum ko Allah kadi wona pour goɗɗum de ko Allah tan kaldami ko jiimi ko e ko teskimi ko kay hakkude makko e ceerno Amadou Haadi ene mawni o waɗi hen fodde makko o waɗi hen dumunna mo wuuri o ha joni yalla ɓuɓamɓe kamɓe fof yalla ɓuɓamɓe yo toon ɓuranɓe ga ko waɗi hen ko ene mawni kala ko kewi e ko joli e ko watta fof ko ma ceerno Amadou Tine so tinani o watta non woni eɗen ñaagui Allah noon ɗum ɗo yo ɗum ɓeydo ziyara o kam en mbawa jangtade affaire ziyara o nafoore ziyara o addi e ñooro nafoore ziyara ko hokki men ko ɓeydani en eno waɗiri en wona ñooro tan ko leyɗele ko aduna o fof heɓata nde ɗo nafoore saabu dewe Allah batteɗe ɗo de ne famɗi to watte yimɓe anniɓe wadde million ko wayno silki ɗum kay heƴata e aduna ni ɗum kay mataw ko baraji ɗi ya tawoyten lahara kono kay ɗum wawi hejja ɗo aw ɗeɗo nafooje noon goni e ziyara he e yimɓeɓe kadi enɗam garojam ɗam yimɓe fof bandira pop garan jiida calmodira yimɓe wayrodirnoɓe yimɓe nanodirannoɓe ɓooyi oɗon nanodira kono on meeɗa yiidude garon ɗo onon fof kawron ɗo nokku goto jiidon calmodiron jokkodiron enɗam aw e baraji gonɗi hen ɗi ɗum kay mono fof yii ɗum fodde hay sa waɗɗo ñalawma goto e ñooro he hay so tawi a wonani e nder ziyara o to waɗata ɗo taw gonɗa ni koye leege keddiɗe dillere ziyara o e yimɓe tagore ziyara o no wayni e wuuro ngo hoore mum no hollirta ni a tinan ganduɗa ɗum ɗo kay ko hunde moƴƴere ko alliyankore yallah heddu ɗum noon bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hewa on beltanama onon an e bandiraɓe arɓe yimɓe téléɓe ɓe beltanama sanne e siftorde ceerno e galle o ɗum ɗo ko siftorde ceerno siftorde mo e galle o yo garɗo jiyon amen wooda ko min kaali hakkunde men e dow enɗam
ɗum ɗo kadi ko hunde mawde ene wawno aɓe mbawno arde taw ɓe garani ɗo ɓe jaaha kadi taw sunare ala hen hay hunde ala hen kono noon ko yeeso moƴƴo ko yeeso teddungal ko yeeso siftorde kadi ɓe beltima hen no fewi yo Allah yoɓon onon fof moƴƴere no mbiɗen enen fof ni ɗo ko galle Saydou Karama ko Alhaji Murtadadi no dendagal ɗum kadi ɓenni lomtini no mbiɗa ni lomtini Amadou Saydou Karama koye miñum en e baba e miñum en e Saykou e miñum en Ibrahima e miñum en e nayejo men debbo nen Raki Fadima Saydou Karama ko e sukaɓe Madina Saydou Karama ko min ko Fadima Amadou Karama ko Murtada Saykou mbiyetemi ko Dar Salam joɗimi ko babam rewe Saydou Karama ko Saydou rewe babam a faami minenne amin ñaagui Allah ziyaro gueɗe gonɗe hen e moƴƴere wonde hen nde yo nde yaran men yeeso oɗo ziyar so tawi ko ɓiɓɓe gonno tawanno hande ko suudo e caali fo ne heewi wona ziyar baɗɗo duuɓi 35 rutti kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jotti Allah gure leydi ndi fof ñemtini ɗum leyɗeje ɗe fof ñemtini ɗum te ko moƴƴere Allah woni hen eɗen ñaagui Allah ene laaɗa mum kamɓe fuɗɗuɓe ɓe ha yetti enen sukaɓe heddiɓe ɓe yo moƴƴere Allah nde yaaru yeeso yo Allah junnam men ɗum e ñaaguima ɗum Allah ene laaɗa mum moƴƴere Allah wonde en Allah ɓeydan men tana e baasi gonɗo en Allah baddilan men eywa minne mi ñaaguima Allah moƴƴere miñiraɓam goni ɗo haadi Amadou Muntaga wiyete ko haadi Amadou Muntaga Saydou Karama ko Murtada Saykou ɓen enɗam ɗam e gilli ɗi kadi jaadi gilli goo enɗam ɗiɗi andi ɗum feewan Amadou Saydou Karama ko e Amadou haadi zalika ko noon e miñum ene mawnu men e ñaaguima Allah yo moƴƴere nde yaaru yeeso calmini jinnaɓe men ɓe calmini khalifaɓe men ɓe haala kay ko timmata tan kono ko haalane gasi jinnaɗo men nene Raki salminama Fadima Amadou salminama ceerno Baba Tall haali haala ka ha gasi ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ɗum ɗo ko hunde ronande hunde ko rona bonata gila e jinnaɓe eɓe jaggodiri Saydou Tall e ceerno haadi khalifatul muazzam ɓe jiɗodiri gilli ɗi Allah suuɗani gilli ɗi feeñi kadi e sukaɓe he Ahmad haadi khalifa men e Ahmad Saydou Karama o machallah ko mayde serndi sa wurde ɓeɗo a yi koɓe jiɗno a yi koɓe gañno tan woni gandal woni darsu mawɗo eɗen ñaagui Allah sukaɓe aroɓe kadi yo Allah hokku men ɓe ɓamtana men daraja o e foyre nde minen kadi amin mbaɗen hakke bawɗo amin kamɓene kadi amin gekkinaɓe aduna ko jamanuji tan kamɓe jamanuji mabɓe gasi enenne koko gasata hade yaade gasde noon sukaɓe ɗe mbaɗe mabɓe kamɓene jikki koko duwa to nelaɗo rasulu sallllahu alayhi wa sallam e cheikhana Ahmad Tidiane e cheikh Umarul Foutiyou Allah koko jaabi duwa o joni noon onon fof on calminama galle o kadi hoɓɓe kala garɗo ɗo e ziyara ko nooti ziyara aduna o fof eɗen ñaagui Allah yallah hokkumen yiide hitande wonde ɗo hitande wonde no juuti de kono fof no heeƴa hen en calmini miñiraɓe kadi horɓe arɓe ɓe calminama hay goto mawnikinaki ɗo goto fof wi ardi ko Allah kala biɗo Allah man kana lillahi kana lahu tan Allah yoɓan ɗum min jarama no fewi min calminama no fewi ceerno Baba kadi salminama min jawanima hay seeɗa omo dari darde makko no fewi ala ko manki min kulani hay hunde sona jomiraɗo khalifa kadi o duwanama no fewi moƴƴere makko e siftordemo ga min belti hen no fewi amboraka imagine mun jira awla o ko ñebi journée baraye donc baraw bele jene mena continuer kelengelen ni Allah subhanahu wa ta'ala kaje amay Allah subhanahu wa ta'ala fi rabbi alaka barayin timi ko juma alako jirani aw bele jelena lañu ni fen alako bele jelen ke sorofeñe ambe do ke bele jeleni ya rabbi alaka naban bele jeleni masiki ya rabbal alamin inshallah tabaraka wa ta'ala donc aboraka minu ñe o de fleni inshallah tabaraka wa ta'ala bandiraɓe caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala on kollimon hande ñalawmaji hande ɓennuɗi ko waɗa ko inchallah gotel fof on jii hen eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hollumon timmede jarde rabbal alamina
eyi hanki e hannde ko golla ko fof min kolli banndiraaɓe goto fof yii goto fof anndi ko yahata e mum ko eko ndaara e mum ko eko golla e mum ko eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala yo Allah mo hollu men timmode golle ɗe ya rabbal alamina gam dajanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɓe barakati cheikhina ahmada tidiani eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala oɗo ziyara puɗɗaɗo mo ganduɗa fuɗɗira Allah waɗira ko Allah yo Allah nawr ɗum yesso ya rabbal alamina dendagal golleji mbaɗa hen yo Allah jaɓan men jaɓana juɓe foof ya rabbal alamina eɗen mbiya tan allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu فالرب معدوم ولا النجوم مرجعون والجبهة